Kitaabu 2, baabu 2, deftere ɗimmere nden e dambugal ɗimmal ngal fi ahkamil adhan, no yewta en fii ñaawooji noddinaandu ndun, wal iqamati, e darnaandu ndun. Ɓay wonaa no faalaɗaa non noddinirta, wonaa no faalaɗaa non darnirta. Diina kan hino tindini ko no warrete. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe jentiiɓe o tafsir an, lamma kanat, tuma nde laatino as-salawatul khams, julɗe ɗen joyi, muaqqatatun, ko ɗe waqintinaaɗe, bi awqatin, e waqtuuji, muayyanatin, toɗɗaaɗi. La yajuzu, dagotaako, fi'luha, gollugol ɗii ɗoo waqtuuji, qabla dukhuli tilkal awqati, ko adii naatugol ɗin waqtuuji. Wano woniri kadi dagotaako gollugol ɗii waqtuuji kadi ɓaawo feƴƴii ɗii ɗoo waqtuuji ko aldaa e nganto. Wa kana, non no laati, al-kathir, ko ɗuuɗi, minan nasi, immorde yimɓe ɓen, la ya'rifu, ɓe anndaa, dukhul al-waqti, naatugol waqtu on. Aw qad yakun, maa gomɗii himo wona, o laatike himo anndi waqtu on, kono mashghulan, o wona sokolinɗo, bi maana o wona occupéɗo, la yantabihu, tawa o waawataa faamude, li dukhulihi, wonande naatugol waqtu on. Ko sabu ɗum ɗon, shara'a Allahu al-adhana, Allahu on sar'ini ndu ɗoo noddinaandu, li solati, wonande julde nden, ilaman, ka anndingol ɓe anndaa ɓen, e anndintingol welsindiiɓe ɓen, bi dukhuli waqtiha, naatugol waqtu julde nden. Wa qad shuri'a al-adhanu, gomɗii ndu ɗoo noddinaandu shar'inaama, fi sanatil ula, ka hitaande aranere, lil hijrati, wonande fergu, annabawiyya, annabiyankewu. Wa sababu mashru'iyyatihi, sababu sar'inegol ndu ɗoo noddinaandu, annahu, ko woni, lamma asara, tuma nde sattunoo, ma'rifatul awqati, anndugol leereeji ɗin, alayhim, e dow maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe ɓen, tashawaru, ɓe diisondiri, fi nasabi alamatin laha, e fii waɗugol ko hawrondirta e maande ndu ɗoo noddinaandu. On say e nder ko gooto kala addi pehe, pehe ɗe ɓe addunoo ɗen hino ɗuuɗi, hino luutondiri, ɗe en waawataa addude fow ɗoo. En nodday ka numéro téléphone 68 60 53 09, réseauji ɗin fow on waɗay même numéro, si wonaa Are Ba. Fa ara Abdullahi, on say Abdullahi bun Zaydi o hoyɗi hadal adhan, ndu ɗoo noddinaandu, fil manami, ka ɗoyngol. Wa aqarrahul wahyu, wahyu kadi ari ñinni ndu, aaligoy tabintini ndu, aaligoy sellini ndu. Ko ɗum si waɗi en waawataa fennude koyɗi fow, en hawkataa koyɗi fow, en wi'ataa bi maana en gollitirtaa koyɗi. Ɗum ko faljere. Dalil koyɗi ɗin hino ɗuuɗi. On nodday ka numéro téléphone ji, ɓeyden fensitindirande, ɓeyden jonnindirde faamuji. Koyɗi ɗin fow mo wi'i hawkayɗi, haray o faamaali Islam. Wano kadi mo wi'i ƴettay koyɗi ɗin fow, maa waɗay koyɗi ɗin ko ɗi daalol Allah, maa waɗay koyɗi ɗin ko ɗi farilla, maa waɗay koyɗi ɗin ko ɗi Qur'an, haray on ɗon kadi o falji. Kono koyɗi ɗin, musiɓɓe julɓe, goɗɗi ko immorde e Allah, goɗɗi ko immorde e Ibliisa. Ɗi fow ɗi hawketaake, ɗi fow ɗi ƴettetaake. E on sumaati wa qala ta'ala, daali ka ñinnugol ngol ɗoo koyɗol, oo ɗoo Allah daali, ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ɗum no e suratu Jumu'a, aaya 9. Wa qala ta'ala, Allah daali nokku goo, wa idha nadaytum ila salah, ɗum no e suratu Maida, aaya 58. Ɗum ɗoo fow no holli ko si on noddini, ko si on noddini. Donc, ko sahaabaajo hoyɗi oo ɗoo noddingol, Qur'an jippi tabintini. Wa kullun min al adhani wal iqama, kala immorde ndu ɗoo noddinaandu e ndu ɗoo darnaandu, foppu mun lahuma, hino woodani kanji ɗiɗi alfazun, konnguɗi, makhsusatun, hertinaaɗi, wowleteeɗi ka darnugol maa ka noddingol, min adh-dhikri, immorde e jantoore, naa no faaliraɗaa non, maa no waawirɗaa non. Wa huwa, ɗin konnguɗi, kalamun jami'un, ko konnguɗi moftuɗi, tata si konngol ngol wowlaama, si ko a nanoowo firo, a annday maana mun on. Li aqidatil iman, wonande finde iman on. Fa awwaluhuma, arano e konngol ngol ka darnaandu e ka noddinaandu, at-takbir, ko habbirgol. Wa huwa, ko woni ɗum, ijlalullahi azza wa jalla, ko mawningol Allah. Summa isbatul wahdaniyati lillah, refti ko hikki ɗon, ko konngol tabintinayngol gootoyaagal Allah ngal azza wa jalla. Ɗum woni ashhadu an la ilaha illallah. Wa isbatu risala, e tabintingol nelal ngal li nabiyina, wonande annabaajo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wonde ko o nelaaɗo, wonaa o hoccitiiɗo o wowli. Bi shahadatayni, sabu seedeeji ɗin ɗiɗi, ɗum woni ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Summa du'a ila sala, refti noddugol yimɓe ɓen faade e julde, allati nden, hiya nde anndanɗaa hoore ma umudul islam, ko kayre woni tugalal islaamu ngal, sabu wi'ugol ngol, "Hayya ala sala," bi maana aree ka julugol. Wa du'a, e noddugol yimɓe ɓen ilal falahi, faade e maloore nden, julde ko maloore, sabu wi'ugol yimɓe ɓen, "Hayya alal falah." O wal fawzu wal baqa, ko ɗum woni maleede e heddagol fi na'imi e nder neema al muqimi ñiiɓuɗo o. Thumma yaktimuhu, refti on tigi timminira e noddinandu e darnandu toujours bi takbirillahi, sabu mawningol Allah, wa ijlali e mawningol mo, wa kalimatul ikhlas, e konngol laɓɓingol dewal ngal, allati ngol konngol hiyangol anndanɗa hoore ma min afdali dhikri, ko ngol ɓuri mawnude e denndanangal ajkaaru on fof, wa ajalluhu, ko kanngol ɓuri mawnude e muɗum, ko kanngol ɓuri teddude e mum. Ɗum woni wiigol la ilaha illallah. Ko ɗum woni konngol sakkitorongol ka noddinandu e ka darnandu. Walla ti e ngol konngol ngo anndanɗa hoore ma lawuzinat, si tawi woni ngol peesidaama bi samawati e kammuli ɗin, bi maana kammuli ɗin waɗaama e beɗo balance, kanko kadi ngo waɗiraama e ngol beɗo ɗa, kanngol konngol ngol. Wa amiruhunna ghayrullahi wal ardin. Wa amiruhunna, ko ɗum woni e ko wuuri kon e majji kanji kammuli ɗin, ghayrillahi, hara no wona Allah. Ɗen hara Allah tawaaka bi maana, o anndi Allah ka kammu dow ton wuuri. Hara on ɗon o tawaaka. Wal ardina sabi'i, e leyɗeele ɗen jeɗɗi fop, wa amirihinna, e ko wuuri kon e majje kanje leyɗeele ɗen. Kon waɗi si ɗon wattaaka wa ghayrillahi, hara wona Allah. Ko parce que Allah o alaa ka leydi, kaga kammuli o woni. Mi maana konngol ngol si ngol waɗaama senngo, bihi kammuli ɗin e ko wuuri kon e majji hara Allah tawaaka. E bihi leyɗeele ɗen e ko wuuri kon e majji waɗaama e senngo, la rajahat, kanngol konngol ngol ngol peesay bihinna ɗiɗo fop li izamiha, sabu teddugol maggol, mawnugol maggol, wa fadliha, e rondagol ɓural maggal. Ɗum woni o konngol wiigol la ilaha illallah. Wa qad yaatu gom ɗi ari ahadisun, hadiseeje ɗuɗuɗe fi fadlil adani, yewtuɗi en fi ɓural kon kon e noddingol. Wa annal muaddinina, e wonde noddinoɓe ɓen, atwalun nas, ɓe wona e ɓurɓe juutoyde yimɓe ɓen fop, anaqan, daaɗe, yawmal qiyamati, ñande darngal. Kono daiman wa abadan ko fi imamu yaagal yeten no piire, no pooɗondire. On yiyata salli yaagal kañum no piire, no pooɗondire. Ko ɗum no holli maande wonde yimɓe ɓe wona geɓal laahara. Woni ko faanda wona ɓural laahara, woni ko faandi buy e maɓɓe ko geɓal aduna. Yo Allah dande. Wal adhan, noddinandu no, wal iqamatu, e darnandu, fardu kifaya, ko farla yonondiraɗe. Si gooto noddinani en wiyata ko be kala noddina. Si gooto kadi darni hara yoni. Wa fardu kifaya, ko woni fardu kifaya? Ma yalzimu jami'ul muslimina, ko konko tawata hino waɗɗi dendanangal julɓe ɓen iqamati huwugol ɗum. Kono, fa idha qama bihi, si daranike ɗum, man yakfi, on mo no wawa yonude ɗum, bi maana on mo no gayna, gooto pet gaynowo si daranike, saqatal ismu, haray bakkat on iwi hande kani anil baqin ga hedditiɓe, inataake be hedditiɓe kadi waɗa. Wa huma, ɗiɗo ɗiɗi, noddinande e darnande, min sha'airil islam, ko jeyande e mandeji islam, az-zahirati, feeñuɗi ɗi. Wa huma, ɗiɗo ɗiɗi, mashru'ani, ko sar'inaɗe, fi haqqi rijali, ka haqqe worɓe ɓen, hadaran wa safaran. Foti ɓe jooɗi, foti ɓe hoore voyage. Lis salawatil khamsi, wonande julɗe farilla ɗen joyi fow. Amma sonna ɓen, kamɓe sar'inanaka ɓe, ɓe noddinta, ɓe darnata. Ɗum ɗo fof ko kilol, kulol wata hito makko nane. Ko ono woni darade e kawtal oobo paykun, ko woni darade e kawtal yennindira e kawtal. Hito makko dano, nano. No woodi ko ɓuri ɗum, ko ono woni darotoɗo ƴetta micro, sonka ka marché, are ka hunde kaari, are ka hunde kaari. No woodi ko ɓuri ɗum, ko woni ƴettude micro, daro ka télévision e ka canal ji, yima aduna Allah fof nana hito makko yi'a mo. Himo wi'a wata o noddin, wata o darnu, masibo tun fi wata hito makko nane. Onon yo bandiraɓe an, e sonnaɓe amen, e ɓiɓɓe amen watte yili. Sabu neniraɓe ɓen kamɓe kañum ɓe watte yili. Yuqatal, ahlu baldin piyete, bi maana warete, haɓete, kala leydi, tarakuhuma, accuɓe ɗi nduɗo noddinandu e nduɗo darnandu. Bi maana kala wiɓe sali kañum noddinta, darnata, haray ɓeɗo. Salamu aleykum. Naam. On acci hakke ko ɓe nodduno waɗugol landal. Haray noon wi'uɗen haɓete kala yimɓe leydi accuɓe ɗiɗo ɗiɗi, li annahuma, sabu ɗiɗo ɗiɗi, min sha'airil islam, ko jeyaɗi e mandeji islam, az-zahirati, feeñuɗi. Fala yajuzu, dagotako, ta'tilahuma, ɓolɗingol ɗi, bi maana legoy awa yeebugol ɗi accita ɗi, ɗum haana. Wa sifatul mu'tabaratu, sifaaji taskaaɗi ɗin non haanuɗi wonde ɗin fil mu'adhdhini e noddinoowo on, comportement ji, sartiiji ɗi noddinoowo on haani timminde ɗin, ɗi o haani wa'ude ɗin. Googo an yakuna, ko nde o wonata soyyitan, marɗo hito, towa hitoojo. Wona sewa hitoojo, wona sayla daandeejo, wona ñondoojo. Fii honɗum? Li annahu, Sabu kanko ablagha fil i'lam, ko kanko wonata ko ɓurata yottinde e yimɓe ɓen fii feññinangol ɓe, anndingol ɓe leer waqutu juulugol ngol hewti. Si o maraa hito toowungo, o waawataa ɓe anndinde. E nde haani wonde kadi sarti ɗimmo on aminan hara ko o hoolaaɗo, li annahu, sabu kanko mu'tamanun ko o hoolaaɗo, yu'tabaru hino taske adaanuhu noddinaandu makko ndun fii dukhuli waqti sola, sabu naatugol waqutuuji julde nde wo, wa siyaami e korka kan, wal iftaari e taƴugol ngol wo. Donc ko be wona hoolaaɗo mo alaa piltu paltu. Tawa si innaama tun, e kaari noddinii wonde lewru darike, maa kaari noddinii wonde fanaa e tawa hara jamaa on no hoolii mo. Hara wonaa hutaaɗo, wonaa o wowloowo penale, wonaa o waɗoowo yolto yaltayaagal e ko nannditata e ɗum. Sarti tataɓo on, wa yakuna o laatoo kadi aaliman bil waqti, tawa ko annduɗo waqtu on. No woodi salliiɓe, futuro on dirtay wano 5 minutes maa 10 minutes, tawa haani kamɓe ka ɓe wownoo noddinde ɗon, ko ɗon ɓe noddinta. Maa hara subaka on dirtay ko yaata 5 minutes maa 10 minutes, kamɓe ɓe anndataa sansugol programme, koni yo niɓɓi, en duwaama ɗuytude 5 minutes maa en duwaama ɓeydude 5 minutes, taa huunde ɓe anndaa. Ɓen sellataa ka ɓe wona salli, labaaka ka ɓe wona salli. Ko taskotooɗo yaasi kin, taskoo leereeji ɗin, ko on ɗon haani. Taa soono kala, ɗen anndi, waqutu on wonaa o dembuɗo, ko o variyoowo. Li yu'addan, fii yo o waawu noddinde, fii awwali ka arande waqutu. Ɗii ɗoo sartiiji, sartiiji buy no ton, kono ɗii ɗoo nay ko bee o timmina, ɗii ɗoo si wonaa ɗum haray o haanaa wonude salli. Wal aadaanu noddinaandu ndun 15 jumla, ko ndu jumlaaji 15, bi maanaa ko ndu konnguɗi 15, kama kaana wano laatinoo non, laatornoo non Bilal, Bilal ibn Rabah yu'addinu himo noddiniraynoo bihi ɗii ɗoo konnguɗi, bi hadrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam e tawnde Nelaaɗo. Daa'iman no duumori non. O yustahabbu no yiɗaa an yatamahala nde o nettinta seeɗa bil alfaadil aadaani e konnguɗi noddinaandu ndun, bi alfaadil aadaani e konnguɗi noddinaandu, bi maanaa hara o jokkindiraali o yawna woro woro, bi maanaa nde o nettinta seeɗa, o taƴindira seeɗa legoy, min gayri tamtiitin, ko aldaa non e taƴindirgol ko ɗuuɗi, wala maddin, wonaa pooɗugol kadi, mufarritin, haa feƴƴintina. Wa yaqifu, o daro, ala kulli jumlatin, e kala jumla, minhu, e muuɗum. So wi Allahu akbar, o daro ɗon. Allahu akbar, o daro ɗon. Ashhadu an la ilaha illallah, o daro ɗon, hara o jokkindiraali bi maana. O yustahabbu no yiɗaa kadi e nder noddinaandu ndun, an yastaqbila al qiblata, nde o fewtata ka qibla, haalal aadaan, leer nde o noddinta. So o fewti funnaange maa hirnaange, haray o maraa bakkaat, kono ko haani kon ko yo o fewtu funnaange. Wa yaj'ala, o waɗa, asba'ayhi, kolli makko ɗin, fi udunayhi, ka nder noppi makko. Fii honɗum? Li annahu, sabu ko ɗum ɗon, arfa'a li sawti, ɓurata townude hito ngo moƴƴa. Wa yaltafita, o yeƴƴito, yaminan, ka senngo ñaamo, inda qawlihi, saanga ka o wiyata ɗon, hayya ala sola. Wa shimalan, o yeƴƴitora kadi ka senngo nano, inda qawlihi, saanga ka o wiyata ɗon, hayya alal falah. Wa yaqulu, o wi'a, ba'da hayya alal falahi, ɓaawo hayya alal falahi, athaniyata, ɗimmo on, min adanil fajri, si tawi ni ko noddinaandu fii subaka on, khassatan tun, fana tawaaka, alansara tawaaka, futuro tawaaka, geeƴe tawaaka. Ko ka noddinaandu subaka tun, khassatan, hertinaa ɗum, ɓaawo wi hayya alal falahi ɗimmo on, o watta ɗon, as-salatu khayrun minan nawm, o waɗa ɗum ɗon kadi marratayni, laabi ɗiɗi. Fii honɗum? Li amrihi sallallahu alaihi wasallam, sabu yamirgol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi dhalika ɗum. Li annahu, sabu ɗum, waqtun, ko waqtu, yanamu nnasu, mo yimɓe ɓen ɗaanoto fii e muɗum, ghaliban, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɓuri jaalaade kon, hay waaloyɓe amude ɓen, ma waaluɓe yarde beere ɓen, ka hoore subaka haray fewndo ɗon hiɓe ɗaani, haray ɗoy kon hino ƴetti ɓe. Hay nawnuɓe muusaaɓe ɓen, ko ɓuri kon ka hoore subaka waltanto ɓe seeɗa. Hay ɓeyɓe ɓe boobooɓe mum waalata wullude, ko ɓuri kon ka hoore subaka, ɓe boobon kun ƴettay jori hun seeɗa. Ɗon ko aada, ibnu Aadama on ɗaanoto ɗon, si wonaa hara mo wondi e bewre tiiɗunde, ma muuseendi tiiɗundi, ma ngantu tiiɗungo. Ko ɗum waɗi si ɗon wattete, ɓa anndi ɓay ɗoyngol ngol no weli fewndo ɗon, wattete koni yo ko juulde nden ɓuri moƴƴude, ɓuri welde, ɓuri fotude ɗi ɗaanagol ngol. Fii ya nanu ɗum, ka noppi ma coren, taa si ko a nano haala Arabu ko wona wooleede ɗon kon, tawa alaa no waalora. Wala yajuzu, dagotaako, az-ziyadatu, ɓeydugol, ala alfadil adhan, e dow ɗii ɗoo konnguɗi noddinaandu ɗi yewtuɗen ɗoo, bi adhkarin, sabu waɗugol adhkar go'o, ukhra, goɗɗo goo, qablahu, ko adii noddinaandu, wala ba'dahu, wonaa ɓaawo mum. Ɗum ko teddungal wonande ɓee ɗoo, si darnaama, si innaama, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fof fondida sallallahu alayhi wa sallama. Ɗon ɓe ɓeydi adkar. Sallallahu alayhi wa sallama ko adkar, ko konngol labangol, shar'inangol yo waɗe, kono na ɗon ngol shar'ina waɗede. Manda so on faami. On andi hiɗa waɗa hunde hanunde waɗede, kono na tawa naka nde duwa waɗede ɗon waɗuɗa nde. Haray ɗum ɗon hana. Si durmaji ɗin yaltiga kine moko bawo, himo hani fifade ɗi o ñitto ɗi ha ɗi laaɓa, o duwaka miskitade ka. Hii. Kono si woni noon ñiiri ndin ɓannama ɗo fof muɗum soɗike ɓattike no ñamude ɗi ari ɗon, o dari ko fifike ɗon hakkunde fof, o waɗi ko haani. Kono est ce que o waɗi ɗum ka haana waɗede? Ɗon en fof en ndaraymo, en ñiddinaymo, yawiɓe mo ɓen e men, ma suusuɓe mo ɓen e men, immoto ñaaɗanamo, ma sabotamo. Iɗen andi ɗum ka. Donc, dagotako ka o ɓeydita adkar wo e nder noddinandu ma e nder darnandu ndu. Yarfa o ɓanta biha, ko ɗum woni e nder noddinandu ndu, sawtahu hito makko ndu, makko ngon. Li anna dhalika, sabu ɗum, minal, ko ɗum woni haanande hunde naadete ɗon e adkar, ko adi noddinandu ma darnandu, yarfa ko tawata o ɓantay biha sabu wowlugol ɗum ɗon sawtahu hito makko ngo. Li anna dhalika, sabu ɗum, minal bid'a, ko jeeya ɗum e ko fuɗɗita, al muhdasata, fuɗɗita ɗum. Fa kullu ma yuf'al, kala ko huwa, ghayra al adhani, hara wona noddinandu, as-sabiti, tabutu ndun, an rasulillahi, ko ƴetta kon e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa huwa bid'atun, haray ɗum ɗon ko bid'a muharramatun, harmuɗo. Ka tasbihi, wano wiigol subhanallahi, wan nashidi, e gimi, wa du'a'u, e du'agol, wa salati wa salam ala rasuli, e juulugol e Nelaɗo jaharan feññina, qabla al adhani, ko adi noddingol ngol, aw ba'dahu, ma ɓawo mum, ɗum ɗon fof na ko haani. A nanay woɓɓe taw si fokkiti darnude taw ma noddinde taw ɓe ne, "A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim." On andi ɓe addi ɗon azkar. Adi noddingol ngol ma darnugol ngol. Wona ko ɓe nela, wona ko shar'ina. En faami ka? Ma wiigol sallallahu alayhi wa sallam e nder mum. Ɗum ɗon kadi fof muɗum wona ko haani. Kullu dhalika, ɗum ɗo fof muhdasun, ko fuɗɗita ɗum, mubtada'un, ko fuɗɗita ɗum. Yahrum, hino harmi fesɗata an fi'luhu, huwugol ɗum. Wa yajibu, no waɗi inkaruhu, añugol ɗum, añangol ɗum, kondanugol ɗum, ala man fa'alahu, e dow on wonɗo huwude ɗum. Wal iqamatu, noddinan ɗum kayru kadi 11 jumla, ko ndu konnguɗi 11. Noddinan ɗum wiɗen ko ndu konnguɗi 15. Yahduruha, ɗi tawata on tigi wolay ɗin, ay yusra'u fiha, tawata hino sar'ina e nder noddinan ɗum, e darnan ɗum. Li anna, sabu no darnan ɗum kadi, li ilamil hadirina, ko andingol tawaɓe ɗon ɓen, wonɓe ɗon ɓen, wonde kono yo imme juule. Fala da'iya li tarassuli fiha, ɗum ɗon wona noddinandu poɗetendu e muɗum. Ɗum ɗon ko yawneteɗum. Wa yustahabu, no yiɗa, an yatawalla al iqama, e nde hikkoto darnugol ngol, man tawalla al adhan, on hikkinaɗo ka noddingol, bi mana no laba, hino yiɗa. Wona farilla de, wona wajibi. Kono no laba, noddinɗo on simo ɗon, hara kadi ko kanko darni. Wala yuqimu illa bi idhnil imam. Wona yo o darno kadi so wona tuma imamu on yananimo. Ko wiyete sellata ka noddinɗo on, hawtoto tun darna fi ɓa leer halda ɗo yoni. Hiɗen andi no inna, al muaddin yamliku bil adhan wal imam yamliku bil iqama. Ko salli jon jeyi noddingol ngol, ko leer nde o faala, ko leer nde leer on yoni o diisota ko goɗɗo o noddina. Ko imam on kadi jeyi darnugol ngol, ko leer nde o leer haana darnede, o inna yo darne. Li anna al iqama, sabu darnanu no manutun waqtuha bi nazril imam. Manutun bi mana ko ndu wengira, manutun ko wenga ɗum, ko habba ɗum, waqtuha, waqtu mayru on, bi nazril imam, sabu ko ɗum woni habbitagol imam on. Fala tuqam, darnetake illa bi isharati, sabu sappago, si wona sabu jopagol makko, alay sabu yamirgol makko. Wala yujzi'u, yonanta kadi al adhan, noddinan ɗum, yonata kadi noddingol qabla al waqti, ko adi waqtu on. Si noddinama adi waqtu on hewde, haray, han, yonali, haray ɗum ɗon yonata. Si waqtu on heewi ko be noddinel. Li annahu, sabu noddinan ɗum, shuri'a, kono shar'inira, li ilami, ko sabu andi ngo yimɓe ɓe mbi dukhuli, natugol waqtu on. Jon non masalan, si fana on noddinanama e midi ma e 11 heures, haray noddinama kono nafaali, par ce que en anday leer yonali ɗum ɗon. Tuma leer yonoy hawnake no won hara en yejjitino. Fala yahsulu bihil maqsudu, haray wawata yottade ɗum ɗon, wawata timmude ɗum ɗon fandore ko fanda kon e noddingol ngol. Wali anna e kadi sabu fihi no e ɗum ɗon, taghriran, ka hodugol, liman yasma'u, wonande on nanuɗon noddinaandu ndun. Si noddinaama ɗo jooni, masalan, midi, awa on tigi no maƴa salligo yaha ka juulirde, maa si noddinaama ɗo e 4 heures wonande subaka, maƴa yaha. Tawa non tawa waqutu on heewaali, anndi ɗon o hodaama. Illa adanul fajri, so wonaa noddinaandu subaka ndun, ndun ɗon, fa yajuuzu, hino dagi, taqdimihi, ardingol noddinaandu ndun, qabla subhi, ko adii subaka on heewde seeɗa. Fii honɗum? Liyata'ahhaba nnasu, fii yo yimɓe ɓen finan, hebilano, li salatil fajri, julde subaka nden. Lakin si kono yanbaghi, hino haani, an yu'adhana adhanan akhara, nde noddinte noddinaandu ɗimmuru. Subaka on, kañum no haani noddineede laabi ɗiɗi, inda tulu'il fajri, tuma nde fajiri on feeri. Fana e alansara futuro geeƴe, ko noddinaandu wooturu. Parce que ɗon hay si goɗɗo no ɗaani, kono ko ɓuri ɗuuɗude kon haray ɗaanaaki. Ɗon ko noddinaandu wooturu. Amma non subaka, ɗon ko yo noddine laabi ɗiɗi, noddinaandu findingol, yo fine sallige, ma loototooɓe looto, gosotooɓe goso, noddinaandu ɗimmuru ndun ko anndingol yimɓe waqutu on heewi, yo ɓatte ka juulirde. Liya'rifa nnas, fii yo yimɓe ɓen anndu dukhulal waqti, naatugol waqutu on, wa hululu sala, e fewndagol julde nden, wa siyami, e korka on. Wa yusannu, hino sunninanaa liman sami'al mu'addin, wonande on nanɗo noddinoowo on no noddina, ijabatahu, jaabagol noddinɗo on. Kon ɗum woni jaabagol mo. Bi an yaqula, nde o wi'ata, misla ma yaqulu, sifa ko noddinoowo on wi'i kon. Ko ɗum woni jaabagol mo, aaligoy ñembingol mo. Wa yaqulu, o inano inda hayya ala salati wa hayya ala falah. Ɗin ɗon ɗiɗi o ñembinta, o yano wowlirino. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko yo wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Amma hedditi ɗin ko ya wowli wo ko yo wowlu. Thumma yaqulu, refti o wi'a, ba'da ma yafraghul mu'addin, ɓaawo noddinoowo on gayni few. Hay noddinɗo on kadi wowlay ɗum ɗo. Ɓaawo o jentike noddinoowo on haa gayni, o ñembintini mo haa o gayni, o inna Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Allah jeyɗo ndu ɗo noddaandu timmundu, wa salatil qa'ima, e nde ɗo julde wonaande darneende ɗo, aati Muhammadan, okku Muhammad al wasilata, ɓattorgal, wal fadilata, e ɓural, wa basu, immintinaa mo, al maqama al mahmuda, e darorde yettiniinde nden, ɗum woni ka Nelaaɗo daroyto ɗon, tefana tagoore e mofte muɗum ɗen, alladi nden darorde on place wa taw mo foduɗaa mo, wonde a jonnay mo. A torano Allah Nelaaɗo, wonde yo Allah laatin nden fodoore o jonna mo. Wa yahrumu, no harmi, al khuruja, yaltugol, min al masjidi, ka juulirde, ba'da al adan, ɓaawo noddinaama, hakkunde noddingol ngol e juulugol ngol, no harmi yaltugol ka juulirde ɗon, bila udurin, ko aldaa e nganto. Amma mo tawata noddaama yaltugol yiida e goɗɗo heña naata, ma ɗum salligi bonnirii mo, yahugol renouveler salligi, on ɗon no mari nganto. Aw niyyati ruju'in, ma ɗum anniya yaltugol. Wa idha shara'a al mu'adhdhin, si noddinoowo on naatanii kadi fil adani, noddingol ngol, wal insan, tawa neɗɗo on jalisun hino jooɗii ka juulirde habbiti, fala yanbaghi lahu, haananaa mo an yaquma, nde o immotoo ɗon, fii yaltugol yaha ma immagol inna yo naafo. Haray ko yo jooɗo, jento noddinoowo on, ma si mo darinoo, sellataa kadi ka o yalta, ma ka o innata yo darnu juulugol, ko yo daro, e bi maana o jento e noddinoowo haa o gayna. Bal kono yasbiru, ko yo muñño waɗugol kala ko woni kon, si wonaa ko nganto feƴƴutungo, hatta yafruga, haa noddinaandu ndun gayne. Li alla yatashabba bi shaytan, fii wota o nandu e Iblis. Wa yanbaghi, no haanani lil muslimi, julɗo, idha sami'a al adana, si o nani noddinaandu ndun, an yatawajjaha, e nde o fewtitata directement ilal masjidi, ka juulirde, wa yatruka, o accita sa'iril a'mal, denndaangal golleeli makko, adduniyawiyya, adunayankooji ɗin. Kala nanɗo no noddine, hay golleeli laaharayankooji si mo jokki, masalan, si mo jannude ma mo waajaade, kala ko jokki, so tawi no accito, si o nani noddinaandu ndun, ko yo accito o yaha. Sabu non, qala ta'ala, qala Allahu ta'ala, Allah no daali ka Qur'an makko e Suratu Nur, aya 36 haa aya 37. Allah no daali fi buyutin, ko e nder ɗi cuuɗi, bi maana ko e nder ɗe juulirɗe, adina Allahu, Allah on yaanani, duŋinani, an turfa, nde ɗi mahete, nde ɗi ɓantete, aalegoy nde ɗi darnete, wa yudkara, jante, fiha, e nder majji, ismuhu, innde makko nden, yusabbihu lahu, o subbinhinane, fiha, e nder majji, bil ghuduwi wal asali, bimbi e kikiɗe. Rijalun, worɓe, la tulhihim, ɓe anndanɗaa hoore ma, sakkotaako ɓe sokolinaaɓe, ma pintaaɓe, tijaratun, njulankaaku ngu ɓe jokki, wala bay'un, wonaa ngeygu ngu ɓe jokki. Ɗum ɗo fof welsindintaaɓe an dikrillahi, jantagol innde Allah nden. Si wi'aama njulankaaku, haray remoowo on ko ɗon naati, wonɗo on ka bureau ko ɗon naati, wonɗo on ka service ko ɗon naati, wali waliijo on ko ɗon naati, kala golli golliijo on, afwan, ko ɗon naati. Ko addira ngeygu ngun ko ɓay ko ngun ɗon ɓuri welde, ko ngun ɓurata ko yaawi kon wippagol neɗɗo on itta mo e dewal ngal. Wa iqami salati, e darnugol ñiiɓugol e julde nde, wa ita zaka, ittugol zakka, e pi kadi kamɓe yakhafuna, hiɓe huli yawman ñallal, tataqallabu fihi, ngal waylitoto e muɗum al qulubu, ɓerɗe ɗen, wal absar, e gite ɗen, sabu kulol kulaleji ko suta kon ka darngal. Haray musidɓe julɓe, ko ɗo ngal ɗo dambugal kadi lanni kala ko famini e mum, falillahi shukru wan ni'ma. Haray ɗen yetta Allah jarna mo, amma min Abdullahi kala ko du'anede e wallitede woni ko mi landi. Kala ko tawata kadi faminaki ton, no wona hara goɗɗum, hara miɗo andi, hara mi falju ka yewtugol, on nodday ka numéro téléphone ji, ko ɗum waɗi si miɗo acci numéro téléphone ji ɗin. Kala ko tawata faminaki ton, ma on tigi no faala yanñade moƴƴo ɓe to, sabu mi wawata yanñude tafsir on fo muɗum ka darsu ɗo si wona